basela basela ko non nurkuma banam debbo tan Allah bol nokka kam ban debbo tan Allah bol dum sare jawata jonno tangi ko caldi dewgal jeya tangadi wana an jeyi tangi ko debbo nan pami don tigi e ko non walla joni be gostodira odo gorko jogi biim debbo joddo no feewi o ga biim debbo ala ngari ni fe yodani feewi be joni an baade biya debbo on yodi on tangi an biya debbo baade yodani was tangde ay bangi goto tangam bangi goddo tangaka dagoto est ce dum kadina harbu est ce ay dum kadi ko hunde harmunde e de ken fami dum won ko wi ko wa amma tay tan ko rokkam bañe debbo mi rokkuma banam debbo on yinma min nene kadi banam debbo on yidim ka tengo kom tengo kadi moji ham ala chadel ay ko non o wi kadi wala yajuz dagaaki nikahul mutaati dawgal dakhmitingul wa hawangal dawgal sa andangal an nikahu dawgal ila ajalin fawde el ajal o yuftahu angal firte qabla al bina'i ko adi mahode dabe wa ba'du tagal mahode bi ghayri talaqin ko alda chargal masalan ko nande joni jom sus liggotobe tan godron tan fawde de wuri hajun neddo ummodo hedde podor wala hedde ndar fektedo ko liggotodo mo jogi debbo makko nin ton ko wonde sukabe wonde naye makko nin ton ko toppito mawbe wa accude galle o tan udde kanko ni am bondo wawa jodande fodde golle makko den namdi yo wondo hitande yo walla yo wondo lebbi jeegom golle enen namdi dum galle o hawa tawde maka sabbi esgono tagal to ndenatengo o haalda do e debbo aha mede liggodo e Madina Gunas contrat am ko hitande me rasma so timmi hitande nduwondiren dum dagaki daginoma arabande l'islam islam dagni dum arwan dubur jina kono sakketon l'islam salti dum hande ni won wiete be ne keddi hen hajo bangi shi en ko be len be ne keddi hen e kon enen kam hanten natti en giwi hen a famide ngal don dawgal kayso na wade wietaake ko ha hitande manir ala ko ha mayde te gonga accident non wa yande jo men cer ñan fo ji accident ji ka série harmini ñan fo en nane kono kam dengal humotende ngar rokkono kam ko dele ko do gal hadat dawgal fo tajangal ko dele do hadat ala ngal mojjani o angal firte ko adi non naddigo mabbe walla tagal naddigo gorko humani de debbo no biiden ni do adi ko liggaajo do jeaka o haldo e o tawi do debbo diwna jodi tan o haalde mum amen gona do non hitande timmude mi rasma so gollam ngasi ko mi jaho nduwondiren be pamudire dum dewgal huma mi sariyatinani tigi o joftine debbo habe dambiti sariyatini ngal firtet gel subak ngal firtet yalla sure so Allah wali mi kam tini gila o suwa joftinde don kay ala go haali don ngal daajata e dum no yiftaxo ngal firtet gabjal bina ko adi ma ho dedem wa ba'du tagal de be nadi fof kon ko be ghayri dalagi cergal taw non kadi ko firta ko cergal ala hen on ko wondum kan gorko o humani debbo indi do mbadi o nadem be mbirnidi ha gasi sariyatini firti dawgal ngal sariya teski ko be meeda andodirde bon ngade fitugo debbo jotta ko nanga jodoto eddoto kono wona dum sariya teski andi joni sinno sariya teski non wieta ko be ciiri gotol na wayi be pellita o fellita resde debbo onna wa wura ma wana kono wi on ciiri gotol foti kadron didi e joni non sariya taskaki do ko be desndirdo habe mbirnde ko fo sariya daajat kono wieta ko 00 fiti on meeda anondirde meeda resndirde bay ko non som pelliti reftinde lawol on kum danama ko joni puddi non woni ko eske on am pami laabi de fe dum woni no jogi dawle pirtete sariya teski ko de gona dawle sariya teski dum wona dawle eske o wi joni non tawi dawgal ngal firte ko alda e dalaat wa yajibu non ena dago ndo ena waddo mbiyan non fiha magal sadaqul misli tange yeru so tawi dawgal be naddi en dido mbaadi sariya tini do firtingal yewate ko debbo o bibbe bamum en ko tangete ko o itta dum o totta debbo be ndondir certo fam illa so wana an yakuna lati hunaka ton tasmiyatun ko innano falaha na wadina debbo al musamma ko innano ko so nanon taw kanko gorko o wina debbo mi dorko ma galle mon tangi hakul walla mi dorko ma auto dum o haalanno debbo o dawgal mabbe huma e dow dum be mbirnodi debbo o totta dum ko winoko do hanti wona sadaqul misli ala ko jabondirno e debbo ko foti dum buri tangete do walla manki walla fotondiri hen dum woni ko tottete o totta be ndondir be certa nan fami ni won nyaawore wa yasgudune fukko anhu gama ko kanko gorko kumdo kumando e ndido mbaadi al haddu hiddede dum gandirta ngal dawgal ko ngal luurangal won wiibe ne dagi ni ka hol mutaat won wiibe ne dagi won wiibe dagaki enen non kam burden yaarudo ko dagaki kono ay halaka wa hala do ka dum pamirta
ngal woni tan ko hakkunde hakkunde dagade e was dagade o wiiju nayi o yaskulu fukko anhu ga makko kanko gorko kuman do e ndido mbaadi al haddu hiddede o fiyataake hay batte o warataake batte lutti kadi wa yalhaqu ene jengite bihi makko al waradu biddo tawi hodrama debbo o joni be danji kisa biddo e ndido mbaadi kanko jeyi biiko anandi ka sinno gorko so wonde debbo janan o firgiti dum biddo o rokkataake dum o jeya kon ay o rokkam biddo ndeke ada debbo don soode ndeke ne tagi no desal waade ko non sabi o hebat biiko o tanga debbo kadi wa aliha ene wadde do debbo al iddatu edda kamilatan timmudo debbo joodoto edda timmudo non desa dewgal dangal joodorto non joodorto gorko o fiyataake muccataake debbo o tengete joodoto gorko jeebiyum non ko ngal luurangal to bangi dagogol maggal e karmugol ene non hande henga min mazhab min yaari hande ko angal harmi tigi an fami o wi non wala yajuzu dagaki nika annika ho dewgal fil iddati andar edda sawa'un foti kanat latima edda o iddata wafatin aw talaqin debbo gondo e der edda en harmi resde foti ko ma ko edda gorko makko na mayi ambo joodi lebina e bal sapo hen wono o gaynani ngara kuma nambo hen haram dagaki wala ko ciarado foti o ednirto ko lebbi wala o ednirto ko jiije kono laabe fo dagaki la budda o yalta edda hetan o wi non wayata abadu ena abadina التحريم وكرمغول فيه انغال دو دewgal bil wad'i e yaabde debbo yettademo fil iddati andar eddo aw ba'dahu wala tagal eddo aw ba'daha bi'an wala tagal eddo o yidi widem so tay neddo ari tawi do debbo no wona eddo maayde wala eddo cergal o humani debbo o joftini dum be jettondiri sari firtata hakon mabbe gonta hawrude wona aduna wona laha hakon mabbe harmi wonta daktade walla o humani debbo e der eddo ya he eddo makko jofaani o daaju accu don dewgal ngal o firtan ngal de o acci ngal don ha debbo o yalti eddo o joftini ko goto sal fondement o wada ko e der haram ha hande kadi hakkude mabbe kadi harmi wona aduna wona laha so hoddirama non o humani debbo e der edda be ganda be cikkanno ko eddo ko jofi wobbe hen ganda edda hewbe ganda joni non sharia tini sharia halani mo nek an non ko man dam ko edda gal firta o joodi ha edda o jofoy o arti o humtani do na dago do ala cede bay wandala wona andano kay ko yettaaki debbo tan dewgal firtama ngal humama nder edda he be jettondirani o tini edda gasani o firtingal ha laabi o joodi ha edda o jofi ngal watta don ala cadel won cadele ko humande e nder edda yetto e nder edda walla humana e nder edda joodo ha edda jofa fuddo joftinde fo goto fo ko harmatan te haramo kadi ala to hadi won mana halaka joni so yettima debbo tan e nder edda he be jettondiri tan hakkunde o harmi ngal firtata be te wonta daktade walla non jettogol gol ko ha ciagal de edda o jofi ko ndeno joftinoy fo kadi harmi tan o amma non tay dewtini tan ko edda ngal firta o joodi ha edda o jofi ngal humta e do basi ala ويحرم التصريح بالخطبة في العدة والتعريض بالقول المعروف مباح مثله أن يقول إني فيك لراغب ويحرم نحرم التصريح في النند بالخطبة جمال في العدة عند العدة حرم اتفاق قرأت وأدبنا وانا أدب يام هي مدرني دي رني في زكاري أريدو ريوب كم فرد حاجة تاني kala gardo riddu dum ya dum harmi dum ko suudete mona yahata ba makko ala nyumbono dum wona kanko hoore makko harmi adda jattan e jogi non ko sariya dagni hen ma fami o wi watta aridu arlude non ardna falna kongudi tan taw fa debata famade won watta aridu arlude non bil qawlil ma'ruf ya kongol mojjol mubahun ene dagi kon non kanko jom deftere o no wadiri misal ni misal makko woni hawni sede yalla suran holko wondum ari tawi debbo nin do ne woni edda so edda mayde so edda cergal ganam biam est ce gandum tan de kam kala kam ko mi anda gorko desto makam dañi sens do tan kadda ando no furdi sede godde boron kad andude kam anka jiddo walla hol andara kala kam desto mo vraiment dañi sens an kam edda ma ina jofa adresse an mara se donc edda ma jof est ce an dum do fo jonde boron kan andude bela adi yidi walla ko sabi don toujours arnude tan kongudi moji an andi hawnaki neddo on jodo boye ndi wago an ko edda ma ina jofa ado humane est ce
tawno an ka par ak rendin tagi ma fodde pedi haadirni kongol ngol walla haɓaka wanda holko pandida walla mbiyambo an nande kam dañƴo mo fof kam dañi debbo kala kam dañƴo mo dañi debbo kaɗa ɗo ɗon dagima daganima mbiyan noon kono wi tan komin parɗo komin paɗɗo ɗum harmi kanko joom deftere nden o wi ko mislu yeru ko nande mbiya innino min fiiki e ma la raghibun mbeɗe rerɗe ma ɗum koye laaɓi cer kay kanko noon ko noon waɗiri misal wi ko wayno mbiya tan min noon kam vraiment mbeɗa yiɗma ɗum ko heddi o misal makko ne woɗɗoy no fewi misal o ɓuri wonde haqiqa tan ko wiide an kam kala dañƴo ma dañi debbo galle tawi ala an kam ko eddama ne joofa aɗa humane ɗiɗo konguɗe ko nandi e ɗiɗo pok seraji ɗiɗo ene dagui aɗa womba e seraji he mbasa tan juurade o wi ɗon ويهرب هرب كدي non ويجوز بأن صبلا ويجوز أن دقي للحر ونند غرق دمو والعبد غرق مجد فف نكاه رشد 4 حرائر مسلمات أو كتابيات دقني غرق دمو رشد روب ريم بنايو هاي مجد كي غند كلفان ندقي رشد روب ريم بنايو سبن جبي كي ندقني عندنا واحد بنجاب سريبي من جبان كون سريبي تارن on jabi onon rewbe jabi yo maccu rasmon basa onan fami de aw kitabiyatin walla rewbe kitabi dunkobe nande yahudiyankobe an gorko juldo dimo jaha ndesa rewbe nayo ahlul kitabi zifuji walla rewbe nayo on catholique be kono non ne añano sabi biddon he abade kawum en biddon badi yumum ne fewi wonko dagato taw hanani hande en dentede dum hande en nani gonga Allah haali Qur'an wal musta'at min alladhina utul kitaba min qablikum idha atitum ujurahum Allah haali ne en dagani en resde rewbe mabbe en dagi wona ko dagi fo non wade baade rewbe julbe ngasani Allah ko nel wadata debbo kefer e ko non dagi kambe jom defte en be deftere woni wonbe diine annabi Musa dum be noddito kono be ngala hen kay hande e wonbe diine nasaran won diine annabi Isa dum nodditte kono be ngala hen hande no way fof non sere kam na dagani tan kam e be don dagani en masjid rasabe wala dimo rasabe nayo hen don non katta famide o yinon walil abdina wadani masjid non gondo e kalifandi nikahu rasd 40 nayo ima in horbe muslimatin jabbi Allah korko masjid biiden dagi resde rewbe nayo rimbe ona en kali dum jonnen en gartiga kanko masjid kalfa do ne dagi o rasaka de rewbe nayo horbe halfaabe no halfirani sariyan dagani musa taymo yidi bashal taw ko afami 40 ima in muslimat o wi kadi walil hurrina wodani gorko dimo zalika e resde kanyumne debbo kordo walla horbe dido walla tato walla nayo dagani dum dimo kono non ko shardi de in khashiya so huli al anata zina so rasani kordo tan ko jogodo zinoyde te kadi lam yajido dañana ni lil hara'ir wonande rimbe be dawlan jawdi ndi tengetendi masalan taw sen koddiri debbo dimo o ko tengete ko tawni siri wala ndin jawdi ko miskino kono debbo kordo o ko tengete ko amo jogi ndin don jawdi te so rasani tan ko jogodo jinoyde ay do ina daggo o rasa debbo kordo nde wonno wonko woni ton wonko holko woni ton sa resi kordo gondo e kalifandi janande sa resi kordo kala ko dañjudon ko jom kordo jeyi dum non ne metti de jibina suga manjiya nawe kalfoye ma dan dum musde ko dum fo e wonde non kam buri zinoyde de dum buri zinoyde e dum addani wiya dimo kam yam wellisa kay dum sanata koy do nganum hol dum o ala ko hebiri debbo dimo wala on din jawdi wala dum walla kadi ambo andi so mo jogi non ko hebata kordo ko way hebbe kordo am way dum jonno resde kordo den de do odo ciadelani ton besguma fu ko halfate an kam holko wodan ma hen tan wodan ma e kordo wonan ma hen tan ma warana kam diine ma azinoyta kam ma daganom yettade bo kam o faddo ma kam yaade zina kono kam ko heddi ko kam yalla sura na hawni sedo e kono way dum way fo kam kanyum buri kam zinde de jina buri bonde nan fami e ko ni won nyaawol se amma sa era jogi jawdi ma ada way hebde debbo dimo an kam ko dum tan wadi ya rasul tigi no error yar tigi yokedi sedda moy fasulun ko kirul hakunde hala ومن كان متزوجا بامرأتين أو أكثر حرائر أو إماء مسلمات أو كتابيات فإنه يجب عليه أن يعدل بينهن فإن لم يعدل فهو ظالم عاص لله ولرسوله لا تجوز إمامته ولا شهادته
ومن جحد وجوبه فهو كافر يستتاب ثلاثا فإن لم يتب فهو كافر والعدل المذكور يكون في النفقة والكسوة بحسب حال كل واحدة فالشريفة بقدر مثلها والدنيعة بقدر مثلها. نعم. وي من كان on gorko laatiɗo mutazawwijan en resi bimra'atayni e rewɓe ɗiɗo gorko desa rewɓe ɗiɗo aw aksara walla ko ɓuri heewde rewɓe ɗiɗo hara'ira taw ko ɓe rimɓe aw ima'in walla ko ɓe horɓe nani taw ko ɓe rimɓe walla ko ɓe horɓe o wi muslimajen taw ko ɓe julɓe jaɓɓe Allah aw kitabiyatin walla ko ɓe kitabe dunkoɓe ɗum defte rewɓe resiɓe heefere ɓe dagiɓe resede ɓe ndesɗa fa innahu ko woni fi yajibu ene waɗɗi alayhi e on ɗon gorko an yaadila nde o nunɗata nde o fondata bayna hunna hakkude rewɓe ɓe yo fonduɓe fami joni noon fa illam yaadil so tawi o nunɗani o jaɓani fondude nunɗal o jaɓani fondude ɓe fof hono kanko gorko o zalimun ko toñƴo asin ko gofɗo lillahi wonande Allah woli rasulihi kadi e wonande nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam la tajuzu dagatako imamatuhu almagal makko dagaki oto junna hay goto jabdi o junna ɗum wala shahadatu wona seedan fagal makko so wi o yi lewru wiyata ga fenata kala ko seedi wiyata ko camtini o man jahada kala jedduɗo wujubahu baɗɗogol nunɗude hakkude rewɓe mum mbiɗo ko camte wona gonga ɓurɗo e ma fof ɓuray ɗum kala biɗo noon fof won on kafirun kefero matawde aha kay ko Allah yamiri yo nunɗal waɗi an sa yeddiɗo wona Allah jedduɗo ko kefragal sa resi a fondat ɓe ma haalan en noon pondugol ngol way fof mo haala bisimilla famide jedduɗo biɗo pondugol hakkude suddi mum wona gonga ko cemte ɓurɗo e ma fof ɓure mum on ko kefero ma o tuuba yustatabu mo tuubne kanko kalɗo ngol ɗo konngol mo tuubne salasan fodde balɗe tati fa in lam yatub so tuubani e nder balɗe tati ɗe fof won kanko kafirun ko kefero laaɓe cer joni noon wal adlu nunɗal biyangal ngal wal adlu nunɗal al mazkuru jangtangal ngal yakunu angal laato fi nafaqati to bange nafaqe wal kuswati e bange kultu bi hasabi noon e fodde haali sifa kulli wahidatin kala goto e mabɓe julɓe jaafono fewi noon ko deftere haali wona enen kaali bisimilla ceerno wona enen kaali gonga nunɗal beyngal ngal ko la budda koto bange nafaqe a ñamminatɓe kamɓe fof gonga jarnaɓe ona a ñamminat jarna e kultu sa holtini o koltina o wona e walando hawnak ma haal ɗum yeeso kono ma haalani ɗum ɗo elle kono ma haal ɗum yeeso e walando kala ko mbalɗa ga ɗum mbalata ga koltina o ñammina o ɗum ko wajibo e dow ma kadi ponda nunɗa o wi noon sa yeddiɗo ma wi waɗɗaki ay neɗɗo boom no wawi wasa yeddude kono o wasa fondude on horum dañi caɗele mawɗi kono o yettaki oɗa wi ko fenade ona yedde ko diine omo yakfur bil iman faqad habida amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin joni noon o wi fa sharifatu won tedduɗo on ɗon ene holtine ene nafqe bi qadri misliha e fodde hono makko en nani sa resi ɗo ɓi président a resi ɓi demowo miskin Allah kamɓe ɗiɗo ɓe goni suddiɓe ma oɗo ko ɓi président leydi ndi oɗo ko ɓi neɗɗo ɓurɗo famɗude martaba nder leydi ɓeɗo est ce que aɓe poti ɓe potani a ñamminatɓe a yarnatɓe a holtinatɓe kono goto fof koye qima mum goto fof koye alhaali mum eyi saabi kamɓe rewɓe ɗiɗo ɓe so tawi debbo miskino o wino ma fondo oya i bammakko ne fota président bammakko ɓurodiral gongal hakkude bammakko e président o ko ngal ɓurodiral wonata ga kono elle aada ɗeɓata ɗum jabde saria kam jaɓiri ni haaliri kono saria ɗeɓata jabde kanko debbo ɓuraɗo martaba o a hewani jaɓande gorko wiijana ɓurdana sharifa o oɗo sharifa noon wona sharifaɓe tan wiyeteɓe de ala noon sharifatu ne heewi façon ngaji neɗɗo teddira to banggue asko teddira to banggue laamu teddira to banggue galleji seeramɓe fof ko sharifatu wiyete Allah fondani yimɓe eyyi noon ko ni kam o wiri ko ne hen goto fof so huddirama a nawdodiriɓe oɗo ne andi hoore mum o kay ne andi hoore mum goto fof waɗan ɗum ɗo tolno mum ɗo eyyi ɗum saria ko noon saria wi eyyi noon saria wi wonko saria jaɓantuma taw yimɓe ɓe ɗeɓata jabde ɗum taw yimɓe ɗeɓata jabde kono saria kam ko ni lelniri ɓi président o
an miskino Allah o arande kam bamma e président kam potani Allah fondan ɗumen anne sa wi ko ma pondeɗa e ɓi président waɗa caɗele seeɗa waɗa caɗele kono noon o wi fa sharifatu hono tedduɗo o on ɗon ko bi hasabi haali kulli wahidatin o wi koye fodde goto fof e alhaali muɗum fa sharifatu tedduɗo o holtinte o ñamminte o yarnete ko bi qadri misliha tedduɓe hono makko en ɓe ko mbaɗante ko ɗum woni ko waɗante waddani atu lesɗuɗo martaba o mo ganduɗa martaba mum ko less woni to galle bamum to dal martaba o ko lesɗuɗo seeɗa on bi qadri misliha on kadi ko fodde mumen on kadi yo waɗena fodde mum ɗo an gorko sa waɗiri ndani a nunɗi a faami joni noon o filma biite banggue walando kadi kala ko mbalɗa ga ɗum mbalta ga toon noon to banggue walando to kam toon sharifa to e dani aɗo fof goto eyi to gam fof goto bi président o e ɓi demowo o fof bi miskino o fof poti to banggue walando to kam pota net eyi toon wona toon ko nafeɓe ga nafeɓe kultu e ñamde nde toon woni to sertata o filma biite noon tawi koto banggue walando fala yadkhulu o natata li hajatihi wonande haaja makko ende ɗo manno on lam takun mbo laataki nawbatu ha yontande mum eyi so tawi hoddirama a yontaka e oɗo debbo a ala droit natoyde suudu makko ala a fotani nande toon hono poɗɗa wadde o wi ko famide wa innama ko woni yaqlubuha min kharijil bayti o fodɗa ko arde ha damal suudu makko ɗo mbiyama kaari hokkam noon deftaram nde min dow tabal walla liggata tan wuttam nin ɗon noon poɗɗa wadde de noon a fotani natoy toon hay jogim haaju ko nan tan nani lodde wiya sala kay taw so taw ko boddina toon boddilla yimɓe toon kam doga aɗa wara e boddini ɗum kam forcément naata walla yalla dawi so ko kewi tan ko labudde ma jaha amma wona ɗum kam poɗɗa haal tan ko bomal ga bisimilla hamin naata hen salla bomal ga katta o wi wal qasmu noon peccugol biyegol ngol ko bi yawmin wa leylatin ko jamma goto e ñalawma sharia feccani hoore mum jonteɗa dagaki wiya an debbo an jeeyi jamma kada an jeeyi ñalawma ala a rokkat debbo goto jamma e ñalawma dokka goɗɗo kadi jamma e ñalawma ni sharia fecciri hatta noon sharia ne heeɗi on ɗo nandiri ɗon fof wona enen gandi enen gadiri joni ko balɗiɗi wona sharia wi noon de ana ko aada wi noon ne sella rewɓe ma ɗiɗo ɓe mbiya kaldon kawron mbiyami wonatama yontere ɓe jaaɓi a jaaɓi selli leydi ndi wona ɗum yaari kono onon tan jaɓodiri sara jaaɓi walla ko lewru gonamɓe ga kato lewru gonamɓe ga son pamodiri sara jaaɓi eyi kono noon aadatul bilade kal faridati aada leydi way kono farile ni balɗe ɗiɗɗe hay goto wawi tuɗum hande kam gelnaki tan yara ɗum de ɓuuri yarede kam jogui doole nde fewi kono wona obligatoire sara taƴi ko jamma e ñalawma kono e ley noon sa teskima jamma e ñalawma moƴƴata e gorko ndewno sari ko haalete ha laaɓa sa wi jawat jamma e ñalawma ne wawi addude caɗele yeeso inchallah eyi o wi noon wala yaqsimu o feccata bi yawmayni e balɗe ɗiɗi illa sona bi rida hunna e welede mabɓe an gorko ala droit wiide ko balɗe ɗiɗi mbaɗami ga ala sona ɓe beele e so ɓe belama kam hayso baltati hayso yontere basi ala maɓe ko ɗum ko kaldigal onon kaldata termon ha famodiron mbaɗon ɗum inchallahu taala fami dan jarane o wi noon faidatani ko faidaji ɗiɗi al awwal faida gadano la yusibu rajulu zawjatahu aw amatahu wa ma'ahu ahadun fil bayti saghirun wala saghiran kana aw kabiran yaqdhana aw na'iman oui faida gadano gorko oto jaɓat yettade joom suudu mum walla korɗo makko taw amba wondi aɓe gondi e goɗɗo e nder suudu he moƴƴani gorko tan e debbo mum ɓolɓe tan yoɓe gona suudu he goɗɗo gononɗo ɗiɗa wonde joom suudu ma taw goɗɗo ne wondi o nder suudu he en heeɗi oɗon gonda ɗum gayno harmi ɗum kay wona makkari moɗo haala jeeya foti noon neɗɗo o ko cukalel foti ko mawɗo foti ko pinɗo foti ko ɗaniɗo sare kam rokkanima tan aɗa wonde joom suudu ma taw goɗɗo noon ene nder suudu he a famide yo Allah faabo eyi foti ko yo Allah addu yaajede Allah yañan en ha yaaja eyi so yaajede ari o ta caɗele kono sikki ala no haalirɗo ni hawnaki ne waɗa caɗele e yoga hono sari kam ko noon wi hayso cukalel fotani tawede kanko tan joom suudu makko goɗɗo fotani hayso ɗaniɗo hayso fof goto noon wi famide o yaqzana foti ko pinɗo aw naima noon la ko ɗaniɗo asaniyatu faida ɗimmijo o yukrahu ne a
an yudaji'ahunna fi firashin wahid wa qila bi haram wa qila yahrumu ghayr wi ko non kadi faayida dimmo en harmi kadi leldoda e rewbe ma dido ndaddi ngotiri lelda hakkunde o do hedaga o hedaga taw hay so jettondiran lelde de bolde dagal taw ko lelde bolde tan a famide e dum don kadi harmi ittifagal won wiibe na anya won wiibe ko harmi taw jettal ala hende onon tan leldi e ndaddude ngotiri andra ma dido wala tata wala nayo ndaddude ngotiri leldo don hen dagaki waqtu li falurama non fi jam'il ima'i e rendinde horbe horbe ma dido wala tata ndenden gondon e ndaddude ngotiri taw jettal ala de lelde bolde de tan mera dum kadi ne wada luudal fagila wiyama yajuzuna dagi gonda e mabbe kon lelde a wondani hay gorde on ko lelde bolde tan lelda do kam jidi fo gondon ndaddude ngotiri mbaldon wala nyaldon konon kam jettal ala hay goto don woni luudado e be bina dago be bina harmi o gilwi am la yajuz dago taw bo gilwi am yukrahu ko ka anya e dum ne kadi hunde anya do taw ko do horma do joni non hada ko hala do ko de ko fil mudajaati koy lelondirde mabbe tan lelda tan taw wana jettalde do woni ngudduko ngo foko dum wa amma kam tawi ko wadu yettade ihdahunna goto e mabbe jettoda dum bi mahdari tawede al ukhra goddo fala yajuz ittifaqan dum kam dagota wana to rimbe to wana to horbe to tigi ada wonda debba ma goddo nin don ala ngay wadi hat ngay dagal ada wonda kordama goddon taba haram nen sare newnaañu dum ko hunde harmude e mata ko do machallah ci do ndar inshallah moy non wa hadha na do akhiru woni wattande ma aradna ko min muyno jam'ahu rendinde dum min masailin nikah e ko faate dewgal hay sa ngaynani fof ko dum do woni ko cokluno mi halde masala dewgal do haadi darso garawa se den celli inshallah jabi ko ciargal yalla suura yalla faaw bismillah nanti ki edi encore be partir men Dakar FM mo ci fan jene machallah en gadi yewtirande ha do joni men ngar yoga e namde diine garnode caggal mudum bamen uddite bogol so woni yaaji